Suratul Inshiqaq. Al Inshiqaq, ceekol. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Idha sama'un shaqqat, nde tawi asama seeki. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, e ka nanani jawmiika e henanake ka. Wa idhal ardu muddat, e nde tawi leddi foɗindaama. Wa alqat ma fiha wa takhallat, e ndi sakkini ko woni nder maari e ndi ferwi. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, e ndi nanani jawmiiri e henanake ndi. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Ya aan neɗɗo, anndu aan a tiɗɗiniiɗo faago e jawma tiɗɗinaaki, nden a pottoowo bee maako. Famma man utiya kitabahu biyamini, nden amma mo rokka deftere muɗum har nyaamo muɗum. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira, nden sese o horsitete korosuye koyɗo. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, e o firlitoto faago e yimɓe maako o ceyiiɗo. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri, e amma mo rokka deftere muɗum gaɗa ɓaawo muɗum. Fasawfa yad'u subura, nden sese o noddan halkuye. Wa yasla sa'ira, e o naatan huɓɓooye. Innahu kana fi ahlihi masrura, anndu kanko o laati nder yimɓe maako o ceyiiɗo. Innahu dhanna an lan yahur, anndu kanko o yikkino o lorataako. Bala inna rabbahu kana bihi basira. A'a, anndu jawmiiko laatake gi'oowo mo. Fala uqsimu bishafaq. Nden naa non, miɗo hunoro be safakuuri. Wallayli wa ma wasaq. E jemma e ko nde mooɓi. Wal qamari idha tasaq. E lewru nde tawe ndu mooɓodake. Latarkabunna tabaqan an tabaq. Tabiti on mbaƴƴoto yaake ɓaawo yaake. Fama lahum la yu'minun. Nden ko woodani ɓe ɓe nuɗɗinta? Wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun. Ene tawi Alqur'anu janngaama dow maɓɓe ɓe cujidata. Balilladhina kafaru yukadhibun. Accu, ɓeen ɓe kufri ɓe ɗo pewna. Wallahu a'lamu bima yu'un. E Allah ɓuri anndugo ɗum ko ɓe cuuɗata. Fabashshirhum bi adhabin alim. Nden senir ɓe yangada naawuka. Illa alladhina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Koyna ɓeen ɓe nuɗɗini e ɓe kuyi booɗɗe, ngenaari tanata oori ndi woodani ɓe.